بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستنى بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب النهي عن البخل والشح. قال الله تعالى: وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى. وقال تعالى: ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. أيك الله سبحانه سيد الحمد لله يقدر ينتظر يدون إن الله من محمد صلى الله عليه وسلم قوم أنون يمين سب يمين يدون صحابة من فوق أجول أهوال قال جوك ربينك بجوك نوك أن يؤمن جوك لينك نينا اللهم أمين. ولي في جنبه الله يرمي يرمي نمو وعدن أنه دم بغل ونغل قوتي دم بغل شبان جيغو إكو أبال ندفتك مفتاجاً غير ويقال باب النهي dambugal fi hadgol anil bukhl ndigal wa shukhi enderdala dambugal ko yewte e himanga ko hadgol ne ko juldo won gol guddo won nderere ya dal yi dan gol hore mum tum mojere tawa faale kala ko mo isago mum ko kanyum tum durir e mo jere ne hafet yi fere yi da ka yi da bahima der ragal e ngani ni no patto bi ha kono der ragal mo woni ha ko di buri mudda no buri ngani ni no mo bi dir ni no ni no so on ti woni mudda o woni ka di anan do hala ko wete ko shahid shahid asna shoppo la sene mo ko ko fandi ko ko tawatan metti hebu dara ala bin al ma'u shahihun he do ndiyan sadi do ada bayaron ka faida hebata enna fil ulama'i shuhun hebugol andube do jangino be wajoto be no sadi hebata ko faida ala don yetta don yetta don neddo mo taw marugol hagen kadi wona guddo ma wona anyan do yidan do hore mum tum mojereji di falaka goddo heba haifus kay goddo no hebi goddo wo haray berna mum sumi haray monike seytini kanyum hande kan hibike non non jul na jikuji jul beno di do jikuji di ko jikuji nginyaade jikuji kanu di anyinide mo jikino ri di do haray kanko hebu gol yibbe be wayno diri qala allah ta'ala alla tawdon o wi ta deftere makko wa amma man bakhila amma wuddudo mo wuddi don woni salorgol ko mariko salorgol okkogol ko mariko wastaghna o aldi nori o mobi fop o wi dun do ko minje dun do ko minje dun do gande ko marete dun do ko fi dun do ko fi bi be dun do ko fi taniraabe dun do ko fi be do ta okkata fes وكذب أفني كرب الحسنى مؤجرن أفني كهانا كفني ركم إمي تقول حسب نات الجنة ما نات ييت أولو فسن يسره من نيون نيمو للأسرة ونن لساتين أولو من والله مها باي أسوبي كنوندو كساتين دو هبتا إمو وما يغني عنه دون چانتام ماله جودي مكودين إذا تردى سيو حالكيك يندو ماي jawdi ko moobuno o aldinori don duncantamo ay hunde nafatamo bay ko bawo acciri e aya goddo go Allah subhanahu wa ta'ala o wi ka surat taghabun wa man yuqashu nafsihi mudandama
yuqa dandegol mo dandama shuha nder ragal nafsihi hore mum mo dandama nder ragal wonki mudum tawi Allah wadi wonki makki wona rerduki yidanki hore mum mojjere tum Allah wadi on tigi no yidi okkugol no yidan yimbe be mojjereji din odo be wawbe ni faulaika be do humul muflihuna ko be woni maloytebbe Allah wadi ngi mabbe mot Allah dandi de nawnare do wi'etende ganyanendi e nguddam ma Allah dandi de nawnare don tawi den on hebali mo on no buri dardo corona haray o malama kono mo jarri borama on virisi don haray o hebitana wa amma alahadithu amma hadisaji din e tindinaydi wonde nguddan no no hada nder ragal no hada o wi fatagaddamat jumlatun minha fil babi sabiq o wi mojo bere molnande edin di bus dental e majji fejjino e gal dambugal adingal do gal dambugal wolungal fi dokkal e rirdingol goddo yo wadu mojjereji din e gese mojjude den fayda ka fi mojjere wolawo fi dokkal wolawo fi guddam bakete don hadisaji buydi ari don hidi manti dokko e dokkal hidi ngini kadi guddo e guddam din don fejjino e gal dambugal adingal do en jangino din o beyti do tun hadisi goto e hore din ton ko wi'en andu tu din fejjudi o wattane do hadisi goto ko odo watti hadisaji temedde joyi e chapande jeego e didi bi deftane fudda jangede o wi wa an jabirin itama jabir ibn abdullah radiyallahu ta'ala anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala wonde nulado allah ummaki ittaqu dhulma rente toñe rente woddite hadite toñugol toñe ko wadugol hunde kande foddaka e wadede toñe den ko imma neddo toña jeydo dum on neddo toña allah no neddo toñirta allah ko jettugol haqqi allah on jonna goddum mara o toñi allah ko hore makko non o toñi kun wasi Allah ta'ala tawi inna shirka la zulmun azim tabiti wonde shirku ko toñe mawde toñe go ko jiyaado on toñata jiyaado dimmo mum on neddo toña neddo dimmo mum on imma o toña mo ka bandu makko o piyamo ma o barmina mo ma o waramo ma o toña mo ka jawdi makko o yetta jawdi makko ndin e hore na haldi fotti imma ko nguyka ma ko detournement ma ko bonnirgol no bonniri wo ma o toña mo ka teddungal makko imma o kansamo kansidamo e goddum o bonnamo inde o ño'amo waddinamo yimbe ben o tuninamo ma ka beyngure makko toñe sakkiti den ko neddo toñugol hore muɗum neddo toñugol hore muɗum ko podugol bakkatuji si o yaroyi bere ma o waɗi zina ma kala bakkatu mo o waɗi haray ko hore makko o toñi kullu nafsin bima kasabat rahina neddo kala ko o waɗi ko e makko ɗum rewtata yottoyte hore makko kanko woni tiguinde muɗum ɗiɗo toñeji fo nelaɗo maaki rente toñe maki fa inna dhulma sabu tabiti wonde toñe ɗen dhulumatun ko niɓe yawmal qiyamati ñalorma dargal ko niɓe wonande toñaynoɓe ɓen toñaynoɓe ɓen ka adna ga ɓe wonoya e niwre ñande dargal Allah dandu hen ɗum o maki wattagu shuha o maki kadi rente mi haadi on mi hajindike on rente ndere ragal yiɗugol moƴƴere ha feƴƴita fa inna shuha tabiti wonde nder ragal ahlaka halkino man kana qablakum ɓen attinoɓe on ɓen latinoɓe ko adi on halkiɓe hono ɗum halkiriɓe halkiriɓe hamalahum ɗum rondiɓe defiɓe ala an safaku dima'ahum ha ɓe hibbi ƴiƴe maɓɓe ɗen wastahallu maharimahum
be dattini harmono di mabbe hurumji mabbe din sabu yidugol mojjere fayda yidana hore mum tum dun defuno wobbe go attino be en be warindiri goddo wara goddo fi jawdi makko ni wara goddo fi teddungal makko ngal wara goddo fi gandal makko ngal wara goddo fi laamu makko ngu be warindirino sabu hondum sabu be hebali ben no reeri dino anyani hebbe ben hejale mabbe fu dum ko halkare no wastahallu maharima on kadi piji hurumji mabbe ko harmono kon dum wadi ha be diwi be dattini haram hurumji mabbe din wobbe yani e bibbe rewbe wobbe yani e beenguli wobbe wadi zina wobbe bonni inde wobbe tuunini wobbe fitu joni baye o do hebi acci mi darno mi bonnira inde makko den ha kanko kadi ha men fota acci mi waddira mo yimbe men ha men fota acci mi biluya momi ukkindira mo e burbe mo be regilam sabdum ndereda galtu faale mojjere ne sagu mum ko kanyum tum ko yo yettu mojjereji din foppo watta ka jifa mudu jogo hara ko berum ko yedi yimbe men wo dun defi be tanaje albala uji nela no rentina en dun sabuna dun nako moji tawsi dun julbe go yanale dun hakidi julbe go yanale mudu julbe go be jabali ma kuji nela do din be yani edun ko no beya ko sunna alla ko beya hebuno kon ko dun kadi mo yani mo rewi ka be rewno dun ko dun o hebata ko hebuno kon ko dun on tigi hebata ko sunna mo alla wallini ka hore leydi do yentore alla subhanahu taala yo alla wadu en okkobe wada en yidan be yimbe ben mojjereji di yidan hore mum din anyam be yimbe ben boneji ko anyani hore mum kon alla wada en labbe berde alla labbina en o danda en albalauji etanaji di fop وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعليكم السلام geri ke beno ko landi juldo welda e kefero be welda weldi galugungal ya ha juldo on hewta ka o soa wonde hewti ka o mayata o wasiyo e jawdi makko ndin o wasiyano o kefero yarni haray so mayi julben sinyay on wasiyedo weldi gal hakkunde juldo e kefero no mari limite juldo yidugol kefero giggol hanugol hertnanede julbe ben yidamo jikko on yida ha dum fayda yidamo yida haydina makko kan o hoda ka bernde makko ko beeta kon a hodi lanka bernde gol giggol non dagaki wadi gol giggol don gol don ko dinawol no wadi dum wada ha on tigi haawe diina oya kan haawe jikkuji makko ɗin no wawi o ñemba kankadi o waɗa ma kanko ɓuri fanɗe kon haysi o ñembali taw hande kadi oya piiji kanuɗi ko o watta kon ɗi l'islamu lundiri l'islamu ɗin tawa ɗum tiiɗa e makko tawa ɗum janɗa e makko few pour le fouta ne bi wiide giggol suumay ayibe giggol suumay ayibe kon tigi yiɗi ha ko mo yiɗi ha on hay mo jogi ella o ringo yiyata ella makko wano woni noon kadi ngaygu suuɗa e moƴƴere so añi neɗɗo kadi ha hay o hay simo jogi jikkuji moƴƴi hay so waɗi ko moƴƴa ha du modi tertino a wos ɗum ko yigono ɗum ko ni e ni gam ngol giggol ɗo dagaki ka julɗo yiɗangol ɗon kefero añugol ngol wona physique on añata na ɓanndu makko ndu na mbaadi makko ndin ɓay mbaadi makko ndin
kuna tagudi mako ni nakan ko wadi neddo anyirta ke fitagudi mum so anyira ma fitagudi mako haray o to nyama munna kan ko tagi hore mako nakan ko wadi hore mako no wayno wongul balejo ma danejo ma dabbo ma jutudo ma kanudo ma gorko ma debbo ma jeyado do ma jeyado da wondo sibbe be do wondo sibbe mun nonane do wadanta dum hore mum ko acto on ko neddo on wadi kon ma ko wi'i kon jikko on e golle den ko dum watta ha anyane do ma yida ne golludugol e kefero fi affaire ji aduna no dagi elala Allah subhanahu wa ta'ala no dagi nanen kefero be tawata be daraki kontro meden be habale en ka dina meden be do de way golludugol e maslahaji on de aduna do ni Allah subhanahu wa ta'ala baw tagi le din do wi ali ko julben tu wurata kawre leedi ko fi ko fi fu ko fi bibbe adama ben fu mo be wuray do no yogi hakke wuru gol do hendo hakkeji mun ka adna ga di naforeji din fu si mayo yama no mo be Allah yoba don ko yangani ko don don wona ella gon sengo don kono giggol gol tawata Allah subhanahu wa ta'ala wadi kon hakkunde julbe innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun dun do ko hakkunde julbe tun jonno o wasiye mo wasido darete taho wasiye kala ko wi'a ko neddo wasi inni on jonnane lankari dun do on ittay dun do wadanam mi fi hunde kari wi'ete wasiyeji kon fu ko en tata bal jawdi mako ni yaltata koko heji do wo mana possibilité mun on ko en tata bal jawdi ndin wurin tata bangal kan nadun non tum woni der non si tay on tigi wasiyani ke yimbe mus woni julbe woni heferbe ko tawata dun don hejata en tata bangal ko yo duitindire en der do ko ko don pourcentage mo be ko don yettete ka tata bal no gasa wo tawa ko tawa ko hejata don ko 30% mo be ko wi anako ko dun non fejjanta ke ko lutti ko bi manasi ko 100 million on ti acci haray ko e der 33 million 333 on haray ko e der don wasiyeji din fop ko ber ko heji don wo wi ata ke jona bay ko wasi ko jon si calculama yone 50 million jon jetten 50 million lutan rono ben 50 million non darte joni odo kefero mo wasiyani sitai o wasiye si nyama mana yettama ko wi do ko jonnama o aske o jettata dun don o hutora fi yeddugol Allah e lorrugol julbe ben si andama e makko no wuri e yimbe ben non wonde dun o watta dun o lorrita dun yimbe ben o yeddita dun Allah ko ko nyama kanko e bengure makko mako be nyawndora mako be darnira curum kabe hoda onno yalla la haran wawa sinyede si andama o so hendike dun ko henke ngo honkiroita dun mako ko gere no hakkune makko e julbe go so hendike nin ko e mosorde ala o hebi ko ala ko hebi go sodira ala ko e lora e hore julbe ben non hare daga tako wadi sellata ka walla goddo fi yo yeddu Allah ma yo tampi juldo kala ka walluda goddo fi yo hebu bakkat o lorra yimbe ben haray anka da jogi gebal ton si tay ko non al hali on haray na yo signe fiw dun do ko da ko signe be on wasiye don ko ben darata haray be wona be wasiye de dun gas haray be andi o wona do wasiye ne de ko ko kanko woni hombo si jibi fes yo be jettu dun don be wada fi awju yasrifuna fi awju alkhair ara si be andali fes o do ko yo be jettu ndin jawdi wi anondi on do jonne be warande e gese mojjereji ni ara ko dum woni ko me ande masalan wa billahi tawfiq na la musalla ko da sonnal do be kine mo daga ko dum do daga be do landi ko sonna be wonde be tufay ka kinal do be wara don ko dum fi beedugol ngari sinu no dagi si tawi gorko janano yi ata few hare no dagi tawi ko beru modi makko tum mi alika windi yo de mi alika windi tawade lasili on non ko wonde cuda gol
na ella so na hara ko cuudari nas ari wonde ni cuudortaake dum do kono nun dagaaki ka sonnaajo beyda ngari e hore ngari wonki ka yeso makko kin o yebitana worbe janambe dum do bin ijma fu no fottani hay wiube buma gongol na farilla be wadi condition ko beyni nayo o beydu hay fus e ngari no alla tagirimo non nayo beydu don hay hunde so mo intinike o wadi makiyaji o wadi kale o wadi lali o wadi dum do o wadi dum da be fohi be fottana dum harado go be o buma dum don yeso worbe janambe be joni non do ko kanko andi sitay mo andi dum ko modima ko tu yatta modima kare no weltori aray mi ali ka hada kono kala siri dum ko adaji himbe itari ko ndiyam be ben ber ko mi andi kon ko ndiyam ben ko ben yira dum wadugol rani ko dum ka kinal do ma war dum ka tinde ma war nokkel go dum ko adaji ben ko foti neddo on o yondino raberu o fini o tawi kontelenka ka ngari jima ka tawata do o nasifa dum non kon non mi alika harma wa billahi tawfiq assalamu alaikum na na ko yaima wala islama wala lena na kutile kapo makubwa tunu wa kutile wa kutile mai bedo ko landi sitawi joni sonnajo mo onti woni du mahram mudu rimisal non wano yaay makko ma israabe makko sonnaabe be ma bandiraawo makko sibe fatike ma yumma makko sibe fatike kanko gorko on ene o fewnay be o fewnataabe itay non hedon ton radio bonheur de balde fejjido do ko dum tu wonno darso on ko dum wonno yewtude fi mudum on tigi ko yottamiɓe nay on tigi lootuɓe ko on tigi tamiɓe heddi ko Ibnu Hazm Ibnu Hazm kanko wi o loot on tigi lootayɓe kono koye hoore coñci ɗin o loottaɓe nayo ɓowruɓe koyo lootuɓe hoore coñci ɗin on tumati eto o sansidira coñci ɗin e kasange on kono hara nayo ɓortuɓe few kono karamakoɓe ɓen luttuɓe ɓen fof ko wi ko yottamiɓe daliji ɗin kadi ko ɗon ɗon ɓuuri sellude ko wonde koye on tigi tamiɓe mana on tigi fure on koye on tigi lappu juuɗe mum ɗen ka leydi ma e jaari endi ma e mbokku leydi o anni yo wonde ko tamagol mo tamindeɓe o fitta ka yeeso o fitta ka newe juuɗe waɗa e kasange surroye nam